Dokotoro, mbiɗa ñaw on e santan. Fatima, asika wana kanko. Joƴƴi hakkille ma. Salamu alaikum. Dokotoro, wiya demmoɗo o sellayna. Ngattire hakkillaji mo. Min keɓanimo safara. So Allah jaɓi fuu, deb mawɗo o. Docteur, mbiɗa? Nangay man. Cawre sabi Allah basi o fu onon worɓe puɗɗata basi o ka boni o domina rewɓe jippoto inniraɓe moɗo bandiraɓe mo rewɓe ɓeygu moɗo sabi Allah cawre banan gorko jooɗo dogono cawre wona joni kam ɗon haɓude de min gandi ñaw debbo mawɗo min keɓano ɗum feere sukaɓe makko goni ko kawray ɗum tampini debbo mawɗo o no feewi omo yiɗi sukaɓe dokkodira juuɗe naatira dammugal gootal jartira dammugal gootal omo yiɗi sukaɓe kawra o dardi en kawral joddoɗen kalde no wawi tiiɗirde fuu enen jiidi inna goto abba goto debbo mawɗo o dardi en kawral joddoɗen fa kalde no wawi tiiɗirde fuu jooɗoɗe sabu enen jiidi inna goto abba goto enen fuu jeydi debbo mawɗo o pati taƴanen ko emen sariya imme ƴeewoyen debbo mawɗo o Fangate jangele ƴeewi enen fuu ndendi o debbo mawɗo ɓamde kayi fa kidal si ɓuray si en fuu en gootum eɗen jaɓa baasi heɓa o debbo mawɗo taw eɗen jooɗi saabi rafi kawral fa jaɓen dokkodiren juuɗe fa kawral wara mali dokkodiren juuɗe naatiren damgal gootal jaltiren damgal gootal ɗum ye kokkodiral juuɗe iwde AMDH osiwa fa kawral wara e Mali